Assalamu aleykum. Aray mi hiwrike on fof wonɓe suivude Fodé Image. Donc, aray ko fii Mariam Touré mi ari yewtugol e assistance humanitaire d'urgence. Donc, Mariam Touré, depuis mi anndi Mariam Touré, ko yaltinanta en, ko ñande o ko piiji kesi, o yaltinanta en ko réseaux sociaux ɗo. Ñande o ko piiji kesi, ko tawata sa yii ɓernde ma nde, si ko a julɗo, ɓernde ma nde hecciɗay. Donc, mi yii Mariam Touré, hankin kadi, e vidéo mo waɗi e banndiraaɓe men, ɓe Telimile, parce que ɓe ɓuri kon fayda ko ɓe Telimile, ɓe ari Mamou, e nder vidéo explication makko kon ko mi kon to ŋalɗini la, han. Ko tawata kon ɓen non ɓe osike yaltutugol yeeso caméra on, fii kala ɓe hucci, mais ayno ɓe ɗo. Fii kala ɓe hucci, mais ɓe yewti, ɓe définiti hoore maɓɓe, ɓe yewti golle maɓɓe ɗen, ɓe hersiraali yewtugol golle maɓɓe ɗen. Mariam Touré kadi amaali, o yaltinani en ko juuɓe ɓen, ko ɓe on ko waɗde, e ko sabu honɗum waɗi haa hiɓe waɗde ɗum. Ñande o ko piiji kesi o yaltinanta e Mariam Touré. Ko ɗum waɗi la big up mo, ko kanko woni aadenjo tun mo yiyata hara o jippitoto, o yewtida e wonɗo kala. O mawnintinaaki ɗum non. O yaltinani ɗo banndiraaɓe men ɓe Telimile. Iɓe jokki ko tawata piiji gon ton, ko ɓay ɓe alaa feere, ɓe jokkiri ɗin piiji. En fof meɗen eɗen anndi, min mi yiɗanaa banndiraaɓe amen ɗum non. Mi yiɗanaa banndiraawo goɗɗo kadi ɗum non. Mais si hawri wa iri no banndiraawo goɗɗo no waɗi ɗum, no waɗde sifa ɗin piiji, ko tawde kadi ko ɓay o alaa feere mo waɗirde ɗi, parce que si mo marno feere o waɗataano ɗin non. Si naa ɗum jiw, kun 17 ans, ko waata ƴettude reedu, kun heɓa, kun ƴettita kadi. Ka, en fof meɗen eɗen anndi. Parce que mo 17 ans, ko portoɓe ene anndi ko mineur jo. Mais kun jiw non, ɓe défini, ɓe yewti hoore maɓɓe, ɓe yewti âge maɓɓe, tawi fayda ko sukaaɓe tun, parce que heɓuɓe 30 ans, 28 ans, alaa e maɓɓe. E ka, e jiwɓe ɓen, ko ɓuri lan ŋalɗinde, parce que ɓe yewti golle maɓɓe ɗen. Jooni, ko mi ɓeyditata e yewtere maɓɓe ɗen. Hiɗon anndi e saaji, jiwo inneteeɗo Mariama Golo, o nodduno lan, fii lan publie photo Mariam Touré, la inni, "Sister, je suis fière de toi." Ka réseaux sociaux ji ɗo kadi, golle ma ɗen kadi ko waɗata ko. O noddi lan. Mariam Touré arno ko commentaire jo, o inni, "Merci beaucoup for the image." Mi rappelay mo ɗon tun. Jiwo noddi lan, o posi lan question, mi répondi mo 17 minutes. Sabu Mariam Touré, mi yewti, o posi lan question ngo, mi jenti mo, o yewti, mi répondi mo 17 minutes. Billahi, si tawi wonaa goonga, yo ar o inna mi fenay. Mariam Touré kadi, si tawi min waddaali ɗum, mene e makko, yo ar o inna mi fenay. Fii on, ɓe jokki tun, ɓe naati e ɗi réseaux sociaux, e aybingol Mariam Touré. Golle ko Mariam, daari ɓee ɗo banndiraaɓe men, ɓe yewti ko ɓay ɓe tampiyoni. Oɗa ko raɗaaɗo, oɗa ko ɓay o ƴetti reedu, o seediri e famille, o raɗi mo. Donc, wallindiren e fof meɗen. Ɓee ɗo ko sayi ɓe occupé sifa ɗi baarji ɗo, ɓe waɗde sifa ɗi baarji ɗo, ko ɓay ɓe alaa feere mum. Yo Allah dandu kala banndiraawo goɗɗo ko tawi kon o yiɗaa waɗde sifa ɗi piiji. Ɓay naa kippé ni. Wonaa kippé ni, ɗum ɗo ko Mamou ni. Ko ɓe Telimile kadi. Ko ɓay kadi ɓe inni ɓe alaa feere kadi. En fof meɗen jonnindiren juuɗe. Soutenez Mariam Touré, assistance humanitaire d'urgence. Min, je suis fier de toi, Mariam Touré. Golle ma ɗen, je suis fier de toi. Kan tu yahata Fuuta Jallo. Yah Fuuta Jallo, yah yaltinana yimɓe ɓe alaa ndiyam. Yaltina ɗum ko réseaux sociaux. Ko an tun yahata e Fuuta Jallo, yaltinana yimɓe tampuɓe ɓe alaa ko ɓe waala, tawata ko e leɗɗe ɓe woni waalaade. E cuuru hara ndiyam no si'ude. Ɓe yaha filmana men ɗum, yaltinana men ko réseau, yimɓe ɓe wallito. Ko goonga. E min, mi jokkirta, mi haalirta goɗɗo fii ɗumanna. Mi haalirta, mi waccata goɗɗo, mi jamais na mi farbaajo. Mais golle moƴƴe ɗen, si waɗaama tun, inne golle ɗen ko golle moƴƴe. Encourage on tigi. Wota on décourage yimɓe ɓe, layiide yimɓe no yalta, affiche Mariam Touré, yaltina inna mo, on jiwo noddunooɗo lan non. Ɓay mi répondi mo 17 minutes, o deƴƴi. Et puis ko wonnoo lan haalande ɗo, o inna Mariam Touré no woni sabu, moodi makko, boutique moodi makko, causa no fusa. Mariam Touré no waawi waɗde ɗo hakkunde mo e Allah, debbo wonɗo ni. Oɗo Mariam Touré no ɓuri hay tedda paɗe ɓen ko leydi men ɗo. Mariam Touré, sa yii mo ɗo tun hannde ko ade yurmeteeɗo. Oɗo no waawi, a yii, o jokkondirii e kun jiwinetee ko Fatou. O naɓidi e makko haa hunto tigi de. Mais o décourageaki ka. Hannde Mariam Touré, moi je suis fier de toi, mi suuɗata ɗum. Ka jaajiraawo am, mais si hawrino kadi na ɗum no wonoɗa waɗde, mi haalayno min na golle ma ɗen ko golle. Wano kun jiidu ɗum jooɗi kun ɗo Orléans. Hiɗon anndi kunngoy, kun feetinkin to waɗugo vidéo ji réseaux sociaux yennugol yimɓe. E affichugol Mariam Touré. Min, hey, mi haalay mi fillito. Mariam Touré, min ɗa ɓuran lan yimɓe buy. Hiɗa ɓuran lan, parce que hiɗa kelɗi golle ma ɗen. Ko système o création ma mo yaltinɗa ɗo, aywa kamɓe. O création ma mo yaltinɗa ɗo, gooto yaltinanaali men ɗum gila Lagine, gila mi fini mi maandi. Ko an ɗum yaltinani men o modèle yaltinango yimɓe tampuɓe fii yo ɓe wallite. Hannde si ko an laamino Lagine, hannde yo Lagine lanni, tampuɗo an lanni, iwrayno e leydi. Parce que ko atotono ayru ko yimɓe, wona ko nelaaɗon ko, ko yimɓe ɓurɓe ɓen sonjaade, ko ɓen taw ɓe ati taw wallitaade, si ɓe walliti e ɓurɓe ɓe wonɓe ɓe takko maɓɓe. Mariam Touré, min lan woltanima wakkilo de, urtu gite ma ɗen, ndaara, gollira hakkil, landoɗa moodi ma, teddina moodi ma. Yo Allah waɗu barke ɓiɓɓe ma ɓen. Yo Allah dande bone ayɓe ma ɓen. Yo Allah liɓu sago, yo Allah liɓu gaño yeeso ma. Yo Allah hawrindine e sahaba. Wakkiluɗa goɗɗa. Min, moi, Fodé à Image, e yewtiɗa andi. Moi, je suis fier de toi déjà. Fii kala, hiɗa andi. Voilà. Wakkilo. Sistaɓe men ɓe Telimile, yo Allah okku ɓe sabu kamɓe kadi ɓe heɓa ko ɓe golla. Ah, yo Allah okku ɓe sabu ko ɓe, hannde yimɓe buy no ɗuwi ɗoydi ma. Na fii yimɓe ɓen goyno addani ma mbuuɗi, mais ka woni wonde sabu mum. Sa alano wonde sabu mum, ko hombo jonnata ɗo buy? Personne. Personne. Guinéen. He. Du courage, Mariam Touré. Je suis fier de toi en tant que Fodé à Image, politicien de l'UFDG. Je suis fier de toi. Vive Mariam Touré, vive l'assistance humanitaire d'urgence. En tant que Fodé à Image, c'est bon. Bonsoir.